fara ai ba shi kama da sanya, duba ga kargo din ya ai san ba shi kama da danya. To duba ga mata fulani sun fiye kausa murya, bai dace na samu wangadiya, bayan gasa akan ki kwaban gajiya. Mun fita sassani za mu ke ta gaban bakiya, su ganni da ke a taɓa ki ya zama gaba. oɗon jokki heɗadere fi fulfulde yamde jeetati silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Nouakchott lamorde Mauritanie. Ahmadou Baroba tedduɓe heeɗiɓe fi fulfulde jamala waɗe mon bisimilla mon ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude oɗo subaka alarba to Niger laamu konu koɓe nguufa wi jukkoje e dow sofereɓe doguinayɓe camion ji nawayi ɗi kuɓɓamna men carburant ɗum waɗi ko caggal nde ɓe tuuma salade nawde kuɓɓam to leydi Mali wondi e ngakkede caggal nde kuliyankoɓe kadi ngol natugol waɗi jonte na mbiyen joni lebbi kewɗi. Ton to Mali ha joni kulol e fayre warti sabu nde ngakkere carburant ko fuɗɗiti kadi e nder Bamako lamorde ndi leydi société ji laaɗe diwoje uyti na mbiyen kayti golle mumen sabu caɗele heɓugol carburant station ngaji kewɗi no uddi e nde saare mawde Bamako otoji e motoji no dari e lappol jutugol ma en kumpirowal haali to Côte d'Ivoire kam remoɓe kakao beltaki ɓe no gondi e kulol fayre saabi ɗum ko tonuji kewɗi kakao no jooɗi e ley port mo Abidjan ɓe wawa yaltinde yeyoyde leydi janane tawti ɗon kadi caɗele kayitaji e laamu ngu tedduɓe bisimilla mon on calminama on jurama on jettama bisimilla mon e kabaruji ɗi to Niger laamu fadde ngu fawi jukkoje e yoga e sofereɓe doguinayɓe camion ji nawayi ɗi kuɓɓam na mbiyen carburant ɗum waɗi ko caggal nde ɓe tuuma salade nawde kuɓɓam to leydi Mali wondi ngakkede caggal nde kuliyankoɓe kadi ngol natugol waɗi jonte waɗi joni lebbi kewɗi wal haali waɗi jindede e bettere mawde e fedde sofereɓe nawoɓe kuɓɓam leydi ndi keɗoɗen jantore nde bokartal waɗani en ko ɓe dognannoɓe 19 ɓe permiji mumen kefta e yimɓe 19 dilloɓe e kuɓɓam maɓɓe golle mumen dartina hunde nde hana e wiide Modi Hassan gardiɗo fedde soforeɓe nawoɓe kuɓɓam to Niger. Ce qui me concerne c'est le permis des chauffeurs. min ɓuri wojjemi ko permiji sofereɓe ɗi ɓe keɓtata ɗi won hen ni ngala ɗo e leydi he koɓe yanoɓe Bamako ngam nawde kuɓɓam ɓe ummi toon ɓe ɓenni ha Lomé mi nani wonde inɗe mabɓe nani e ɓeɓe kayitaji mumen keɓteteɓe e te so tawi joom camion ngaji ɗi wi woto oto mum ya ala ko dognowo wawi hen. Transport a dit que son camion ne part pas et le chauffeur lui ne peut rien décider. Fedde soforeɓe ɓe jiɗi ko yewtidde e jagorɗo kalfinaɗo ya garta leydi ndi ngam wallude ko yawi ɓe joom galleji ɓe golle mumen dartina. Modi Hassan En tant que syndicat c'est joni yidde amin ko joddade e jagorɗo o ngam yewtidde e makko beele amin ƴeewa nomin dañiri ñawdore sabu so tawi a heɓti permis dognowo o way kono a heɓti seedantagal mum ni gollowo ngam ñawdude goƴaji ɓesgu mum sa haɗi ɗum liggade a lebtan ɗum. Cela veut dire qu'il ne travaille pas. e lewru 12 yawtudu Niger na wino ko foti no mobilaji 82 kuɓɓam to leydi Mali ɓe kayitaji mumen kefta ina jeeyino e dognanoɓe ɗin kamioji laamu ngu noon hokkani tawa happumoɓe golloɓe e ɗi mobilaji joɗoto koyo alhaali kuɓɓam to Mali keddoɗen ha joni gila jonte joni kadi o alhaali carburant fuɗɗitima ngakkude toon to Bamako lamorde leydi société ji laaɗe weeyo kayitina men usti golle saabu caɗele heɓugol carburant hande station ngaji ɗuuɗuɗi wonuɗi e nde saare Bamako no uddi ko yoga e mabɓe tan woni e gollude woni ko motoji ma ko otoji eɓe dari lappol jutugol Oumouba no wartana e noɗo alhaali o compagnie Burkina Faso darni ngunjilu maɓɓe gila 10 lewru ɗo fi yahugo Bamako e Dakar ɓe addi dalilu on angal heɓugo carburant ka aéroport international Modibo Keita Sénou wana o compagnie leydi ndi Sky Mali kamɓe men ɓe dartini jiilu maɓɓe sabu hunde wotere nde waɗi yontere heɓugo carburant Bamako lamorde leydi ndi weeɓa o alhaali no sattini jindingo yimɓe ɓe e no haɗi woɓɓe hay yahugo golle ɗum ko wano ɓe karama ko lekkol ɓe
e biyol janginowo goo gila tenen yawtuɗo heɓali carburant o seppa e telen kilométre ji 3 so hewta ka lekkol mo jannata on e mum e kadi sabu o alhaali joni lekkol ɓe makko ɗuɗuɓe ala arde jangugo coggu jindugongo ɓeydike fota fi kala tawowo ko be jinda yeruɗi station ji wonɗi e gollude yimɓe ɓen no heewi e majji wano e nder gallure asi 2000 ka station yara o goto wonɗo e gollude e nder nokku on yimɓe ɓen no waɗi lappi fi sodugol miijoji yimɓe ɓen no serti e o alhaali sabu ko tawi kon nini fiyandeji hulandi siternuje ala e waɗude woɓɓe no tanƴini fadde ɓe konunkoɓe no ɗowtude ɗe siternuje ɓe heɓay caɗele karbira dowlaji tentuɗi amérique kolliti talata hanki wonde ɓe dokki nigéria kaɓirɓe konu ngam wallidde ɓe e habde e pelle kuliyankoje ɓe gandini o kabaru balɗe caggalde amérique waɗu noppiyande dow yoga eɗen pelle kuliyankoje keɗoɗen boliba sakti kabar ngal ballal ko salndu amérique wiitendu africom hollindu sembinde jokkodiral kisal hakkunde leyɗe dawlaji dentuɗi amérique e nigéria e wiide africom kaɓirɗe konu kanuɗe jottinama to abuja ngam wellide golle gonaɗe ɗe kono sifa kaɓirɗe ɗe kollitaka ardiɓe nigéria kadi kolliti e fuɗɗore ndu lewru goo ɓuuro wonde alhaali jokkodiral maɓɓe ngal e banggue ndenka laatima kono ɓe gandinani so tawi amérique ma wat piyanɗe goɗɗe e dow leydi ndi walla saabu balɗe caggal amérique waɗino piyanɗe dronaji dow nigéria wonnoke e ñalawma feeto nowel ɓe toɗɗuno ko kuliyankoɓe jokkodirɓe e gomu état islamique to laddi boni nder diwan sokoto rew furnangue e nigéria ɗen piyanɗe ko caggal nde donald trump hawreji amérique tumi won e gomuji jogitiɗi fawde fitinaji dow yimɓe diine isayankoɓe taw kadi no yeeɓiɓe e ɗen baɗe laamu nigéria kono ardiɓe ndi leydi jeddi ɗen tuume e siftinde nigéria ina wuuri gila hitan 2009 caɗele ndenako ha tengti noon to hirnangue leydi ndi to république démocratique di congo ko famde fo yimɓe 10 e jetto mayi caggal dillere leydi ko waɗi caggal toɓoli to funnangue leydi ndi e jamma altina no wiyata talata hanki toɓoli kewɗi waɗi ɗum saabima leydi ndi dilli to kashaberi diwal wontirgal nord kivu fodde 100 kilométre hirnangue ngoma lamorde diwal ngal e wiide kabaruji ɗi galleji kewɗi jooɗi mala mbiyen jaadi ndiyam e o saaha yimɓe nogasi ɗiɗo jiitama no maayi kulol e fayre no wonani hoɗuɓe ngal diwal yoga e yimɓe jiitaka tafon ko seede en kolliɗi kabaruji RFI to Côte d'Ivoire kam caɗele ana tawe toon ala ko saabi ɗum ko wona wasde yeyde ɓe remoɓe kakawo o alhaali ɓe ndemi ɓe gayni ndemanteri mabɓe ana lowa ana men ana jooɗi toon to port mo Abidjan caɗele yaltinde caggal leydi ko wona ɗum kadi ɓe jogui caɗele kayitaji hakkude mabɓe laamu ngo keroden Abdoulaye Diallo dente ɗiɗi jinganayɗe remoɓe anaprosi e synapsi holli fewde ɗo kamɓe remayɓe ɓen hiɓe wondi e mapare tiɗude no ɓe yeyira ko ɓe remi kon sattede nden ka woni ɗon wano holliri noon sendikaɓe ɓen ko ɓay yilirde café kakao nden jonnali ɓe ɗereli newnanayɗiɓe yaltingol kakawoje ɗen yeeyoya ka jananiri ɗum battiniri wonde remayɓe ɓen hino tongade si hendo coggeli kakawoje maɓɓe ɗe ɓe yeeyi ɗen ɓay huwodirayɓe e baylaji ɗin wawani yettinoyde golle ɗen fewdo ɗo ɓe ala wawude yeeyude few dimɗe kakao ɗen Godou Patrick ko remowo kakao wonɗo ka hoɗo Zigiso ɗum ko bange ñaamo leydi Côte d'Ivoire. A fait du cacao là, franchement c'est quelque chose que on a jamais muraadu kakao ɗum ka fewdiɗo hari minen min yiyal ɗum ha hande fewdo ɗo hiɓe wi ko 5 e mbuɗ 60 CFA ɓe sodirta remayɓe ɓen no hanuno ka welto ara nunnu hari soodayɓe ɓen arayno ƴetta kakaoje ɗen yoɓa ɓaawo yontere jonte ɗiɗi ma wurin lewru kono nini fewdo ka wonɗe yewtude ɗo kakaoji amen ɗen no ka nder cuuɗi tigi tigi on meɗen soñji fota. Notre cacao est dans la maison. Vraiment on souffre plus que ça. Lorrago heɓuɓe remayɓe kakao ɓen ko bange jooma otoje en otoje maɓɓe rondiɗe kakao hino darna ka takko darorɗe laaɗe ndiyam Abidjan ɗuɗuɓe maɓɓe ɓe RFI yewtidi e mum holli hiɓe yoɓude ko fanɗi wo ujunaje ɗiɗi CFA ñallal kala fi aynugol dolle maɓɓe ɗen woɓɓe maɓɓe wi'i timmi jonte tati hiɓe dari ton. Abdoulaziz Diallo, Abidjan, RFI. to Iran seppoji ɗi ana jokki e nder leydi ndi e limore sakkitinde hokkede ko ɓuri ujunaji ɗiɗi yimɓe maayi e seppongo e maɓɓe ko ɓuri 150 ko daraniɓe ndenago Iran e wi fedde daranide hakkeji neɗɗanke Ashrana ko ɓuri ujunaje 15 yimɓe nangama saabu ngo seppo ɓe kolliti nde limore ana miile ɓeydo on saaha hawreɓe leyɗele windere nde ana jokki noddude dartingol ɗi fitinaji toon to Iran. Minati Diallo.
horejo America Donald Trump noddi Kenyan ɓiɓɓe Iran jokka seppude ngam samminde laamu ngu o haɗani ɗo tan ardiɗo dawlaji tentude America o nantini ballal fewde ɓe majotoɓe ana e lawol ka jonno o laɓɓinani ko ngal ballal woni e mane ngal yettoto ɗum caggal nde o holliti anniyade waɗude kippanɗe to Iran so mayde seppoɓe ɓe ana jokki Kenyan jaten horeɓe Amerique ɓe noddi ɓiɓɓe leydi maɓɓe wonɓe e Iran jalta e leydi ndi no yawiri tawene jagorgal kalfinagal asariya Iran nantini Kenya hawde jokkoje wargo fewde e yimɓe nangaɓe e ɗi seppoji ɗum fade maɓɓe nantinde waɗude kawrital manggal janggo ngam suudude ko non koɓe mayɓe e imaji ɗiɗi leyɗe kewɗe windere nde golliti suuna e mette maɓɓe alhaali goduɗo to Iran woni holliti mette ɓerde muɗum ardiɗo ngomu dental leyɗe Europe usural wanderɗe yon nantini ɓamude e balɗe garoje ɗe jukkoje fewde e Iran so ɗi wargoji seppoɓe mottani France Allemagne Angleterre Danemark noddi Kenyan ambassadeur ɓe Iran wonɓe e leyɗe maɓɓe ngam hollitinde mette maɓɓe e ɗi fitinaji goduɗi fewde e civil en to Iran e on saaha limorede fedde daraniɗe hakkiji neɗɗanke to Iran sakiti hokkude ana hollita ko ɓuuri temeɗe jeɗɗon yimɓe maayi ko pour ujunaji ɗiɗon no nanggama temeɗe woɓɓe mbarmi fa handu internet tan heddi tawiɗe e leydi kabaruji ka Rama Diallo jatto Maroc kalene alhaali kabaruji Coupe d'Afrique des Nations jati Amadou Barouba hande woni nde ɗiɗaɓal timmode kan o fijete hande hakkude Sénégal et Égypte Maroc do e Nigéria kawle bulɗe jawhudomaɗe fuɗɗude yamde sappo e jeɗɗi kikiɗe kawle gaɗoje du to Tanger e to Rabat kippuji kawroji ko annodirɗe fasanne e fijoji fa e kawle mawɗe kan o hakkude Sénégal e Égypte waɗa watto ana hasi wartude e Maroc e Nigéria kippuji kasin du annodirɗi alhaali e mo hasaki e weɓude hande Oumar Mamadou Sow umminaɗo RFI fulfulde to Maroc ana waltana en e ko wawi wonde hakkude ɗiɗo kippuji kawral hakkude Sénégal e Égypte yamde sappo e jeeɗiɗi wakkati winderi to dingral mawgal ngal Tanger ɗi kippuji ɗiɗi ko gannadirɗi saabu majji felɓodirdi laabi jonɗi e ɗi duuɓi paltiɗi kawral ɓurgal mantinade hakkude Sénégal e Égypte ko kawral timmode kan ujune ɗiɗi e nogasi ɗiɗi mbo leydi Cameroun yuɓɓinno ko Sénégal folno e fawpetta Sénégal ɗimmiti ɗum kadi fooli Égypte e fawpetta ɗum koto Dakar wonno e poode nder yaade coupe du monde mbo Qatar yuɓɓinno kono ɗum ittani Égypte ko kippu molonaɗo moole saabu wondemo ɓurɗo hewde rayeji kan eɓe joddi e koode jeeɗiɗi kawral ngal jogorani webdi no eltoɓe kippuji ɓe ɗiɗo hono Pape Thiaw kame Hossam Hassan moni e maɓɓe kala holli ina heɓidi ete janggi goɗɗo o kawral gongal pattam lami walla yamde nogas to dingral Moulay Abdallahi ngal Rabat hakkude Maroc leydi jaɓɓini follotiro ngo e kippu Nigéria laatiɗo ɓurɗo hewde loggi ko follitiro ngo fuɗɗi ko Nigéria ko ngol waɗata laabi sappo e jeeɗiɗi ina fiji kawral ɗiɗaɓal timmodi Maroc to banggue mum wayri kono elto maɓɓe o holli ko ɗum fartange wonandeɓi andude wiide maɓe polo Nigéria ne ɓe mbawa fijji kawral timmodi e ngo follitiro kan ngoɓe juɓɓini ete ngoɓe keblini ko ɓooyi Oumar Mamadou Sow Maroc RFI Oumar Mamadou Sow hande Nigéria wasata ndelle wadde bawɗe muɗum ettade no ɓe keɓirta jokkitade fijo ngo caggal nde ɓe mbasuno hebde desewal kan hitande ujunaji ɗiɗi sappo e tati ko wona ɗum ɗon sey ndelle ɓe peƴƴa hono fajoni du Sénégal kañum du tefan ɗimbitade hodere muɗum kan kasi ɓe mbawa ƴaɓɓade hande ettodirɓe maɓɓe goɗɗo fijo ɗum wonno Égypte ñawoɓe ɗeɗo kawle andama hanki du Pierre Gislin Acco ɓi Gabon woni ñawowo kawral hakkunde Sénégal e Égypte kanko ko o andaɗo saabu o ñawino kasin du o kawral hakkunde Sénégal e Côte d'Ivoire e kan paltiɗo wona ɗum ɗon en e sengongo Daniel Larié kanko woni ɓi Gana a ñawowo Niger hakkunde Nigéria e Maroc non jatirama Diallo a jarama gila ñande nogasi jeetati lewru faltidu seppoji mawɗi no jaali to Iran ɗi fuɗɗori ko hollugol mettu ɓernde saabu sattede gurdam siɗi sakkitori laatade ñingugol laamu Iran seppoɓe temeɗɗe walla ujune e wi warama si en tugnima e limore pelle ɗe humodira e laamu kono kabaruji laaɓuɗi hino metti heɓude Iran hande saabu hooreɓe leydi ndi taƴi téléphone e internet ko holɗum woni caggal ɗi seppoji taw si wawan liɓude laamu Iran joɗigu guila hitande ujunere temeɗe jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi hol wonata darde dawlaji dentuɗi Amérique kono men hande ko Anta Bari hertorɗo gollital hakkude leyɗele omo jabonamɗo Ibrahima Timbe ba keɗoɗen
Anta Bari mi salminima. Mi salminima. Waɗi jonte joni seppoji mawɗi hino wadde nder ndi leydi Iran e yiyande maɗa hol woni caggal ɗi hol saabiɗi? Ko waɗi so ɗum fuɗɗi yo tiiɗalla woni dow iranien en sabi kaalisi maɓɓe ko wiyete riyal ko kaalisi o ko wiyete valeur mum jippike fe hunde wawaka soodede jogiiɓe bitigaji mawɗi ana jaago ɓen mettama sanne kamɓe jippi mbi ɗum ka gasta emin mbawa sorude min cotta fe hunde e mbuɗɗi valeur mum jippike. Ɗi seppoji ɗi fuɗɗori ko fati e sattende gurdam yewti ɗum kono ɗi waylike ɗi woni ŋeñirɗi ngu laamu holno yiruɗa ɗum? Iran ana foti duuɓi fa heewi joni e jiiɗa fu seppuji wonto ɓernde yimɓe mesi sanne sabi tiiɗalla lira ana foti duuɓi fa heewi tiiɗalla wonto diina ko woni dow maɓɓe ko laamu diina o ana tiiɗi sanne yimɓe libertéŋaji ala yimɓe ko wiyete opposant ko ana nange ana uddeli kaso yogaɓe ɗum ana maaya sato e nana majja yimɓe ana jooɗi ana ɗomi tan joni nga no heɗisa tan yalta ko woni dow ɓernde mum e yande maɗa ɗi seppoji ɗo hiɗi wawi sabade ngulamu iranian. Sa ƴeewi laamu o sembe maɓɓe ana ɓurti seeɗa sabi l'Amérique jippini sanction dow maɓɓe ana foti duuɓi union européenne du ana waɗi ɓe sanction fa heewi donc fu ana addi tiiɗalla e sanne ana foti duuɓi ɗiɗi du Israël ko haɗi Palestine e Hamas ko donc haɗi ko wiyete proxy maɓɓe kamɓe anata ɓe enne ɗum woni Hamas e kañe Hezbollah Liban Israël haɗi ɓe fa ari mari kanankeji mum donc ɗum fuu waɗi so ɓe perdi sembe maɓɓe haya yimɓe maɓɓe scientifique e maɓɓe e généraux e maɓɓe fa hindu arama so wona Israël wari ɓe ni Amérique wari ɓe juillet ƴaɓɓiɗo o ɗum kamɓe Israël ɓe gaɗi balɗe 12 e haɓo sa ƴeewi leyɗele arabe e wonɓe bange maɓɓe ɗe ndu eɓe belli seeɗa janngo eɓe belli hande ɓe bella ɗum fuu o he ɗum fuu sa a ɓawi a fawodiri ana waddana ɓe tiɗala sabi Donald Trump du kanko omo boni e laamu o sanne sabi fe joni o wi so ɓe mbari yimɓe kay kanko o naɓan bomŋaji makko o bomba ɓe na wonko ko watta o joɗirta ko ɓe o ƴeewan. Donald Trump o nde darde makko e nde haare o holli o hajike ɓe o holli mo wawa naɓude toon kun o waɗa pellanɗe hoore laamu Iran beele ɗum no wawa laatade? So Donald Trump ga wi aɗan hunde fuu neɗɗo ana wawi joɗorade hen sabi kanko ko haali fuu ana heewi he o waɗa sabi yiyama nde kamɓe e Israël ɓe naati del Poder Judicial de Irán, Golam Hossein Mohseni Ejei, prometió que el castigo para los manifestantes será decisivo máximo y sin ninguna indulgencia legal. No hubo respuesta inmediata de Washington, pero la amenaza de Trump de atacar a Irán si mueren manifestantes ha cobrado relevancia tras la captura del expresidente venezolano Nicolás Maduro por fuerzas estadounidenses. Aunque las autoridades cortaron el acceso a Internet y las llamadas internacionales, salieron videos compartidos por activistas que muestran supuestamente a manifestantes coreando consignas contra el gobierno. Las protestas son la primera prueba para ver si... Gulamu Iran yani ko ɗum battinta e Iran holɗum kadi ɗum battinta e ngal diwal? So laamu o saami ka ana wawi wallude tiiɗalla fa e caɗele fa heewi sabi yimɓe fuu anda Iran wona hono ni leyɗele ɗe to ɓe iranien en no ɓe laati fuu eɓe jiɗi saare maɓɓe sanne eɓe iso fier ɓe jiɗa yimɓe ara bonnana ɓe laamu maɓɓe hakkunde maɓɓe e kanankoɓe maɓɓe ɓe kaɓanga pati yimɓe ara ɓatta e huɗum sa ƴeewi du so laamu o saami joni yimɓe fa heewi wonto ana jokkiɓe ana yiɗi ɓe ɓen hono warta fa waɗa haya ɓe ngala ko wiyete opposant en gaɗiɓe structuré organisé ɓe ngala ɗum sani homo warta fa ɓama laamu o so Iran saami nokku o fuu joni e ko wiyete nokku maɓɓe Moyen-Orient o fuu aɗayi jiiɓade sabi yimɓe maɓɓe teddiɓe tun ɓe ɗum woni e Hezbollah e kañƴe fe Houti e Yemen ɓe fuu ana wawi du wadde kulleje hono attentat e kulleji ɓe holla mettugol ɗum sa ƴeewi Iran du e Russie ana ɓatti mi anda hono Russie du warta fa ɓamira ɗum kana kama e no ɓe cammini on ndemno on mbiyete nde ɗo le Shadiran yi ko gorko wonto on ana yiɗi ɓamde laamu juuɗe o yalti fe o yi yimɓe ɓe kanko yimɓe ɓe wogaɓe jatan haala inde makko le Charles Reza Pahlavi aya kanko ne ɓe andamo sanne o wowa marde laamu baddi ko du dictateur wonnono ana bonno qu'est ce que kanko omo wawi arde o mara leydi ndi
so lendi ka sami ke gon anda huna warta kana to wora fi America du ni ray so ana wara be arrange sane sabi no kuje e fuji ko kanan kebe Iran du woni ardibe mabbe be holli juude Israel hinoy di seppoji tawsi dum ko gonga ana ay latani gonga sabi Israel ka abara ana nelda to jibe mun e yeso ko bi azan sikre fa bonna na Iran to Israel ka wi kanu ka so ni so lamu wasama ta ko heba ta jan bata jan o wuri ko so ana lamu wasama o wi o wada ko de fu so ana lamu wasama anta bari mi yettima sanne a jarama Ahmadou Barouba en jettimo kanko Anta Bari no fewi tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to Niger kam paame laamu kono koɓe ngu fawi jukkoje e dow sofereɓe doguinayɓe camion ji nawayi ɗi kuɓɓam na mbiyen carburant ɗum waɗi ko caggal nde ɓe tuuma salade nawde kuɓɓam to leydi Mali wondi e ngakkede o alhaali caggande koliyankoɓe kaɗigol natugol waɗi jonte lebbi kewɗi to Côte d'Ivoire remoɓe kakao beltaki ɓe no gondi e kuulol FAR saabi ɗum ko tonuji kewɗi kakao no jooɗi e ley port mo Abidjan ɓe wawa yaltinde yeeyude leyɗele janane e tawti ɗon kadi caɗele kayitaji hakkude mabɓe e laamu ngu kono ɗum goɗɗum ko ɓuuri tengtude kabaruji e ko yimɓe paadi hannde ko kikiɗe waɗata so yamde 17 jonti hakkude Sénégal e Égypte yamde nogas hakkude Maroc e Nigéria ko ɗiɗaɓal timmoɗe e Coupe d'Afrique des Nations ko woni e waɗude toon to leydi Maroc ala ko lutata on hen so weeli geno nutodiraɗo men Oumar Mamadou Sow nan toon kono kadi tambiɓe coftal balli ɗo e galle o hono RFI fulfulde ma gartoɗiɗo alhaala tedduɓe heeɗiɓe kiwaltari ndi ko joni joni Ibrahima Ba Ina Bolaro Alou Seni Ba on jarama tedduɓe Kiwal Tarindi